weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to jewol to teccana to awoynata to mareysa to lojol to lobbudo barogala to ma fondu to ɗalhaya to hudallayi to sinthiane diakiri ko on takkusan juula ha to galle ceerno alhaji oumar de ha to galle alpha demba oumarou sy to likseyba goural yere ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie najo goto janoɗo waɗide umra mum to suudu Kaaba majjunoɗo guila ñande nogas e jeegom lewru mars jagorgal walla ambassadeur joɗaniɗo leydi Mauritanie toon holliri tigui wonde o yitama omo selli omo jaam to leydi Sénégal yoga e Sénégal naaɓe ko altine hande o hay sinno kay mbaɗi julde mumen hay sinno kay aleda hanki o waɗino julɓe toon julde mumen korka to leydi Mali biteɗo Ngola Kanté ko international français tawi lesli mum ko leydi Mali o waɗino jillu makko e nder leydi makko o yaltini toon kalis kewɗo kene qime ha milliard uji tati taw ko kalisa franc CFA gam abde toon ko wiyete centre médical woni suudu safrirdu tawi ko sukaɓe e miskineɓe kañum woni safreteɓe toon to leydi Mali aleda hanki o e nder pumirgal to nokku biteɗo Parakou to funnague leydi ndi e saaha pumirgal kay nde almami habbiri pumirgal mum goto e juulanoɓe kay ko ɗon saami e leydi wasi fittade mum to leydi Burkina Faso laamu ngu holliri kay wonde ñande aljuma ɓennuɗo o wonde base militaire goto tawateɗo ɗo funnague leydi ndi yanama taw ko jangu seɓɓitiɓe waɗi mayɓe e barmuɓe hewɓe tawi ko koninkoɓe to leydi Guinée Conakry laamu ngu hollirino tigui wonde ko aleda hanki o woni julde mabɓe korka teskama altine hande noon yoga eɓe jaadani e ngon miijo yiɗino wadde julde mumen kay laamu ngu noon teeɓima fodde nogas e jeenayo neɗɗo teɓama gam yinnode wadde julde mumen altine hande o biski kabaruji men joolam jaɓɓeri ponnoɗen jaɓɓade ko musidɗo men Alassana Oumar Mbodjo bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren. Kawisa mawɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte ko ha ko moƴƴo iwruko to koredinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no feewi yoga e docteur mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon a neɗɗo tuƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yoga e ñabboji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko ha ko moƴƴo iwruko to koredinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorelte jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tonggode gorelte gonɗa koto Italie jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré plus 34 643 29 22
96 so tawi noon gonda koto Mbour jokkodita koye Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonda koto Ndendori jokkodita koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonda koto Kaolack jokkodita koye Khadijatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonda koto Jimbe jokkodita koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonda koto leydi France jokkodita koye Harouna Ngayde 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e moɗoma. salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andine maɗa weltare TV. ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne wiye dendagal kilineɓe mum e dendagal ummal islama kala omo wiyi on juule mo wuuri. ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadindo balwal e danwal kala. gorko mo melga wuro jinneji Allah ne luɓirimo gandal dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana balɗe tati a wiyat alhamdulillahi rabbil alamina. gorko mo melga wuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje keeceje musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji. ceerno Amadou Tijani Diallo ene yawrani ɓen wonduɓe prostate haysino prostate ma ala to hiddino so wonano oppiré so tawi on jokkodiri joni mbiya alhamdulillah. gorko mo melga wuro jinneji ene yawrani ɓen sattoraɓe dewle wonduɓe korte e waɗaɓe dabaruji kala. gorko mo melga wuro jinneji ene yawrani ɓen ustoraɓe goragu jippiɓe leece e yawɓe yitade koye mumen kala. e on fanɗo mo jogui leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi wiyete tigui ko meeɗi moosa a ƴetta ɗum joni moosa no fori no foro. façon goɗɗo wiyete ko yidde ƴeewa ko leɗɗe uroteɗe a wurata ɗum joni kefta gorago ma ha no hannirta ni. gorko mo melga wuro guineji ene andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie kala jiɗɗo jokkodirde makko galle makko ne tawe to leegal Samia usine daneje ne huccite galle daneje ne huccite usine plâtre. numéro makko to leydi Mauritanie kanko Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji mbatta ko 46 94 21 91. so tawi jiɗɗa hebdema ko to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi France mbatta ko 06 mbatta ko 00 336 04 04 66 27. ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Dakar ene tawe ɗon mi yi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15. gorko mo melga wuro jinneji base mum ne tawe to Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia numéro mum téléphone ko 77 537 79 28. ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji kollaɓɗo reedu ko malaɗo wone mbadden danɗo faade makko. mande Mansa Keita ko gorko pullo hen banggue ko maliganke hen banggue joguiɗo gandal labtugal gandal memotogal gandal jirtogal guite. mande Mansa Keita gandal makko ɓuuri yadude koye ngaluji tawa ko cuuɗiɗi e nder less leydi ko wayno kanŋe ko wayno jama bokisita e dendagal ngaluji cuuɗotoɗi e nder less leydi. kala dillowo on fanno so tawi a jokkodiri e mande Mansa Keita joni mbiya alhamdulillah rabbil alamin.
Mande Massa Keita mbiɗen ko gorko pullo Mali ganke hen banggue tawateɗo oɗo saaha joni to leydi Mali to wuuro wittengo Ségou ko gandaɗo e nder windere he kala ha tengti noon e nder dongre Afrique to kanŋe e to jama yilete ko wayno to leydi Côte d'Ivoire leydi Angola leydi RD Congo leydi Mozambique leydi Mauritanie dendagal leyɗele to kanŋe asete so tawi a wi Mande Massa Keita ma wi o hayartu ayi gando ayi nonduɗo Mande Massa Keita ko ɓuri hawnade e gandal makko yidde tengtinde nondal makko o namdata komo duuɗu goto o namdata komo avance o gollante ha ɓerde ma ɓuuɓa ha keɓa ko jiɗɗa ko gadda ko kaldun ɗon Mande Massa Keita sali tan ko jamfa Mande Massa Keita mbiɗen tawate koto leydi Mali sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 223 ko indicatif leydi Mali mbaɗa 76 68 45 99 ko numéro makko appel kadi ko numéro makko WhatsApp Mande Massa Keita ko gando bindi Mande Massa Keita ko nonɗuɗo sanne sanne Mande Massa Keita mbadden dando faade makko Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine capantati e goo lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joya habruji mon e ɗemgal pular e sawta ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba jayde mon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ene waɗa dendagal ummal islam kala oɗon mbiye juulemo wuuri yon juul kewɗo ɗon jalloɗo jaafo hakkude hakkude kalowo e keɗeteɗo ko noon kadi hono ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Siley Ba to kay haydi e mo wiya dendagal ummal islam kala omo wiya on juulemo wuuri yon juul kewɗo omo wiya on kadi oɗon jerlo oɗon jaafo kanko ko suudi e ko feeñi o yerlima o yaafima omo ñaago Allah tan nde Allah rokkata hen tawtorede kadi korka goɗɗo e korkaji kewɗi goɗɗi limtinde nde Allah jaɓante hen korka men omo jokka wasiya makko tan faade ɓesgu ummol islam kala nde yimɓe tinnoto e diine men no feewi nanga e diine he ganda kadi ala ko jogui ko ɓuuri diine o ɗum noon mo wiya dendagal ummal islam kala mo yona juule mo wuuri ɗo jarloɗo jaafo habruji men ɗemgal pulara e sawta he ko musidɗo mon Haali Abouba to leydi Mauritanie mbiɗen leydi Mauritanie ko alata hanki capantati lewru mars 2025 waɗi julde mum tawa ko julde mum korka e nder jokli leydi he kala kanko hoorejo leydi ndi noon hono Mohamed Cheikh Al Ghazouani o waɗi pumbirgal makko koto Juma Ibnu Abbas mo nakshota kanko e yoga e yimɓe gouvernement makko almami Juma ka noon hono imam Ahmedou wula Lemrabata wula Habib Rahman e nder khutba makko noon e khutba mum o haali hen ko fati ɓuure e fayida julde korka e fayida kadi e fayida ko fati muddo ko fati zakat woni tigui askala muddo hoore o haali hono o haali kadi holno ɗum foti yaltinirede hol fotɓe tottede hol poɗɗo yaltinde ɗum e hol fotɓe kadi tottede askala ngala nden hoorejo leydi ndi noon nde o yetti toon Juma ka o tawi toon tigui hoore jagorɗo e makko hono Mokhtar Wul Ndiaye ne ari jaɓɓade mo wondude jagogal kalfinagal ko fati e diine wondude almami Juma ka e waali Nouakchott banggue rewo wondude e cukko hoorejo région de Nouakchott e maire commune mo Liksar ko ɓeɗo woni tigui jabbiɓe mo toon kanko hoorejo leydi ndi nde o ari toon fummulgal makko ha joni koye on fannu keɗoɗen ñande jamma aset ene weta jamma ene weta julde korka noon hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani o siifi kayita ona kayit noon ko décret ona décret noon ko tugnade e kuulal woni article 37 constitution leydi ndi décret noon koye ustude kay fodde hitande timmude wonande kay ɓen tawa ko sokaɓe ene ñawano kay sokaɓe e nder leydi hen on fartange noon heeɓi ɗum tan ko ɓen
tawi ko sokonoɓe tawi noon wona ɓeɗo gila kay nangiraɓe ko fati guyka walla ko fati viola walla ko fati trafic yimɓe walla ko fati trafic drogue e gueɗe terrorisme kala ɓeɗo kala keɓani oɗon fartange oɗo grâce présidentiel noon o toɗɗi ko 150 neɗɗo taw ko dettini woni sokaɓe e nder oɗon kasso ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellalaadi o holliri tigui wonde faux médicament ji woni médicament ji ɗi mbaɗaka barke ɗi moƴƴani kewɗi kay teɓama jiitama ɗeɗo balle to aéroport woni to Bowal laaɗe tiwoje international ɗum tum site Nouakchott ɓe kalani noon quantité ono foti kono o holliri e ɗum heewi no feewi o holliri noon wonde ko koninkoɓe faggude woni douane tawateɓe to aéroport tum simo Nouakchott kañum teeɓi ɗina médicament ji ko koliji kewɗi noon tettaɗi e yimɓe hewɓe tawa kadi ɓe gondani e vol goto wona e lana gota kadi médicament ji ɗi noon ko ɓuuri tigui ko ɓuuri ko médicament kadi ko fo médicament ji nanggaɗi ɗi ko médicament ji kay tawa ko ɓurɗi hatojinede ɗi kewani darade pharmacie naji kewɗi sodede kay dar tawa kadi ko médicament ji ɗina wonduɓe ɗina maladie ji ko wiyete maladie chronique woni tigui médicament ji wonduɓe diabète wonduɓe tension e gueɗe baɗe noon jagorgal leydi ndi noon ko fata cellal aadi o erima dendagal population kala nde moni foof ndeɗo haare hawade kay ko fati faux médicament ko darde moni kala population kala o erima ɗumen ne mbawa tigui walludeɓe e ndeɗo haare haaɓe mbawa hebde polgu haɓade kala ko fati e nannugol ɗiɗon faux médicament ji woni médicament ji ɗi moƴƴani e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jeen ha toon to Kankossa noon ko suka tokoso mo duuɓi jeeɗiɗi kañum tigui tina wasi toon fittade mum tawi ko joliɗo e nder wendu wiyetedu wendu Kankossa woni wiyete lakka Kankossa ina teska noon e kala saaha kay yimɓe ina keewi yolade e nder nduɗon wendu wiyetedu lakka Kankossa yimɓe wendu ndu noon yimɓe diwan Kankossa noon mbaɗi erango fade laamu ngu nde mbaɗantaɓe tigui toon pont beele on pont kay ne wawa ustude ko fate yolaru e kala saaha ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen ambassadeur joɗiniɗo leydi Mauritanie toon to Arabie Saoudite hono Moukhtar Wula Bahi o holliri tigui wonde Mauritanie najo goto janoɗo kay waɗoyde umra mum toon to Mecca wonde suudu Kaaba majjunoɗo gila no agasi jeegom lewru korka no agasi jeegom lewru marsa o yitama omo wiye Mohamed Lemine Wula El Hussein ko ancien diplomate o yita noon koto hôpital King Faisal Ben Abdel Aziz to Mecca o yitama noon omo selli omo hisi omo yiya jaam ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen hoorejo suudu sarɗiju ndu gendi Mauritanie hono biyeteɗo Mohamed Wula Maguette o waɗi erango fade dendagal sarɗiji woni député ji suudu ndu kala e jonde mabɓe kay tawi kadi ko jonde deɓe poti joɗade saison parlementaire talata janggo go lewru avril 2025 sanga 17 heures woni 5 heures kikiɗe ko nden tigui jonde nde foti fuɗɗade to suudu sarɗiji to Nouakchott constitution leydi woni tunorgal leydi Mauritanie noon yamiri ko parlement yamiri tigui ko parlement ina jooɗo kay jonde ɗiɗi woni deux sessions ordinaire de 4 mois tawi hen session kala ko lebbinayi session gadano o noon fuɗɗoto ko gila fuɗɗoto ko gila ñalawma gadano taw ko ñalawma ouvrable no jour ouvrable ñalawma golleteɗo ɗi lewru octobre gasoya tigui ma yiddu lewru janvier so tawi ko session ɗiɗaɓo o noon woni deuxième session foti fuɗɗade kay ko ñande goo lewru ñande ñalawma gadano taw ko jour ouvrable woni ñalawma golleteɗo lewru avril ɗum uddoya kay ma yidde lewru juillet ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗen e nder balɗe ɗiɗi wuyɓe e nder balɗe ɗiɗi deggodirɗe wuyɓe tigui tinama mbawi tigui nadde e nder jofde woni to wiyete bergerie woni tigui to baali e beynete tawi ko bergerie noon biyeteɗo Mohamed Lamine Massaly ko bergerie noon on hudum noon walla mbiyen on ferme ene tawe tigui e nder commune mo Fandem e nder département mo Thiès ferme o noon tawa ferme tawate hen noon ko jawɗi e beyi tawa ko ras tigui taw wona ko qualité moƴƴo no fewi ko ras tiɗɗo kañum woni ko heewi tawede toon ko ɗin o heewinede ko ɗin tigui woni ko wujja toon tawi kadi o holliri noon hecci hanki wuyɓe puɗɗi ko hecci hanki mbaɗin toon jangu mumen hanki jamma kadi wuyɓe jillima toon wuyɓe jillima toon ɓe jaadi noon fodde 51 jawdi tawi ko jawdi de ras woni tigui ɗi cogguji mum tiɗɗi no fewi ferme o noon wonno ko 36 jawdi ɓe nawi hen 51 ɓe ɗacci toon tan ko jawɗi jeeɗiɗi huduma to beyi
tawi kadi ko beyras to uddono to ton kay ɓe coggu haydara ala ko ɓe ɗacci ɗon ɓe coggi ko haalaɓi ɓe jaadi hen oɗo saaha joni noon gendarmerie udditi hen enquête mum beele kay wiɓeɓe enen mbawa yitede teskama noon ko wujja toon ko million ngaji kewɗi no fewi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen yoga e Sénégal naɓe ko altine hande o juuli julde mumen korka to Kaolack ko to juma mawka ko imam ratiba hono biyeteɗo Serigne Babacar Sy Kane ardi toon pumira galgal e nder khutba makko noon o yerima yimɓeɓe kala e ko yirima yimɓeɓe e kulola Allah nde goppata kadi nde goppata bonande ha laaɓa nde goppata bonande ha laaɓa nde jokki nde goppata bonande kayya ha laaɓa nde goppata bonande ha laaɓa nde jokkodirta nde jokkata kayya golle moƴƴe ɓe gonno kay gollade e nder lewru korka nde en golle kay golɗon kulol Allah ngal yimɓe tawetno e lewru korka nde nde mbawata jokkude tigui oɗon ngal ɗon jaɓɓal o erima yimɓeɓe kadi e needi nde yimɓeɓe tigui goppata wadde kay kalande tawi ko kalande walla bindande e discours aji kala tawi ko doje gagnam tumagu e nder leydi he ardi toon noon e dow ari toon noon e dow inde laamu ngu ko gouverneur région mo Kaolack hono biteɗo Mohamed Mokhtar Wane ko leydi Sénégal ha joni keddoɗen yimɓe tawateɓe to nokku biteɗo Cofaka eɓe Daaru Rahmati fof ne tawe e nder commune mo Kaolack ɓe jalti e keewal wadde kay seppo mabɓe hollirde mette mabɓe kay ngakkede ndiyam robinaji oɗo saaha kala ɓe kolliri noon e nder ɗiɗo lebbi jeegom kay Cofaka e Daaru Mofti kay e Daaru Rahmati ne tawe tawate tigui koya ɗom ka mawka no fewi seppoɓe ɓe noon ɓe gari tigui ko ɓe ne gaddi belni bidongaji mumen ɓe ne jogui siwoji mumen ɓe ne jogui panuji mumen hollirde kay wonde ngakkede ndiyam ɓe kolli noon gila gammu Madina Baye gasi kay faade oɗo saaha joni ndiyam robingaji kay heewi toɓɓide ko sanga 3 heures du matin robingaji yoga e robingaji mbawi toɓɓide ndiyam hay ɗum ne kay ko seeɗa toɓɓitirta yoga e mabɓe noon kolliri e oɗo saaha joni ko caɗele mawde no fewi wonanɓeɓe kay ɓe erima laamu ngu tigui ha tengti oɗo saaha nguleki gonaka kay nde laamu ngu wawata fabadeɓe kay haaɓe mbawa settude ɗo caɗele taw ko caɗele ɗomka robineji e oɗo saaha ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jiyen ha toon to Kolda Madina Gagna biteɗo Madame Gagna Fall Ba ko debbo dariɗo kay dariɗo e leydi gandaɗo no fewi e nder falde Kolda kala fadde kay duuɓi 50 kay emo teska e kala saaha julde o heewi tigui ko sodde comci o holtina sukaɓe taw ko ɓurɓe miskinede e bayeji ko ɓeno heewi sodande comci o holtinde ɗumen gamma weltinde ɗumen e oɗon ñalawma taw ko ñalawma julde teskama noon o holliri e ndeɗo julde hikkane o holtini kay fodde temedde tati cukalel kanko kala noon e waɗede jangu saabu ko adi julde nde taw sodino comci ha heewi no fewi ko heewi wadde kay kala saaha wiɓe jani e makko ɗin comci ɗi o sonno kala gonnoɗe e nder oto makko ɓe jaadi hen ha laaɓi haydara ala kay koɓe ɗaccidimo haɗani noon o wawino ruttade kay sodoyde comci goɗɗi ha wawi holtinde fodde temedde tati cukalel kanko Mame Diagna Fall noon ba o ɓuuri lollide toon ko Mamma Teresa de Fouladou e golle makko payɗunde ɗewi heewi gollade toon e kala saaha taw ko yidde weltinde ñalawma kay bellam yaltere ñalawma weltare ko wayno julde korka walla julde taske ñamtude ɓen sukaɓe taw ko ɓurɓe miskinade e bayeji ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Amadou Ba ko gonnoɗo hoore jagorɗe saaha laamu Macky Sall o woni no kadi candidat e sumgoji hooreji leydi ɓennuɗi o wayrino noon yiyede e nanede kala e majjaji aleda hanki o noon seedama tawi omo ari pumbirgal makko toon to Juma Oumarien gal Juma Taltaɓe toon to Dakar kanko aleda hanki o waɗi julde makko ko toon pumoy to Juma Oumarien o teskama toon noon caggal nden noon jaydi yankoɓe mbawino seedademo toon ko toon tigui ndewi caggal makko kay hawa wawi ummade pumbiragal makko kuccidiri e makko namdademo yoga e namde kadi ɓe namdimomo noon ko tigui ko fati oɗo saaha joni gonka dawrugol leydi kanko Amadou Ba noon wondemo kay neɗɗo jaam miijo e wondemo kadi neɗɗo teyɗo no fewi holliri tigui wonde yo yimɓeɓe gandu ko ardi kala yo yimɓeɓe gandu wonde hunde kala ene jogui saaha mum o wi noon o teskima leydi Sénégal yimɓeɓe kay jamma e ñalawma kala e kala saaha goni tigui koye ruuma jarriba woni koye campagne électorale o
yimɓe noon yoɓe gandu oɗo saaha joni campagne électoral gasi ha laaɓi oɗo saaha joni ko saaha gollal ɗum noon omo ñaagui yimɓeɓe tan nde ɗaccata laamu ngu gollo jokka golle mumen laamu ngu ɗacce tigui nde golloto laamu ngu jokka golle mumen o holliri noon ɗo e yesso kay ma o wawa wadde haalande makko kay ko fati e gonka dawrugol leydi ndi omo ñaagui Allah tan noon nde Allah ɓamtata leydi Sénégal ɓamta dendagal leyɗele julɓe kala nde Allah kadi waɗata Sénégal naaɓe kala nangodira jiiɗodira wona tigui ko leydi gotiri yimɓe tamodira woni ko wiyete en pays uni ko ɗum woni ko ñaagui Allah ko ñaagani ɓesgu Sénégal naaɓe kala ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sendumima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗena leydi Mali ko alata hanki o mawnini kañumen julde mumen korka hono général Azimi Koïta kañum woni hoorejo leydi ndi o waɗi pumbirgal makko noon koto juma makko tawateka e nder galle lamorgo woni to wiyete palais présidentiel to Kuluba toon tigui o waɗi pumbirgal makko kanko e yoga e yimɓe gouvernement makko e tawtorede kay e tawtorede yimɓe cabinet makko e wondude e tawtorede kadi hono hoorejo conseil national de transition e diplomate uji kewɗi taw ko julɓe e oɗo saaha joni joɗiniɓe pelle men e leyɗele men e nder leydi Mali imam Juma Kuluba noon hono imam Mouhamadou Traoré o erima yimɓeɓe kala nde jaafodirta jerlodirta kandi yimɓeɓe jiɗodira o irmamaɓe kadi kamɓe kala e kulol Allah ndena pumbirgal ngal gasi noon kanko hoorejo leydi ndi hono Assimi Koïta o huccodiri e presse o wi tigui julɓeɓe o wi julɓeɓe kala julɓe leydi ndi kala omo ɓeydi ɗumen juule mo wuuri e dendagal julɓe leyɗele ko renduɓe nde ɗo fedde e witede alliance des états du Sahel ko noon kadi e dendagal diaspora malinaɓe tawateɓe e nder jokli windere he kala ha joni ko leydi Mali keddoɗen Ngola Kanté ko star neɗɗo dowluɗo no fewi ko international fugo koyngel international français dowluɗo no fewi tawa lasli makko ko leydi Mali kanko Ngola Kanté noon o waɗino jillu makko e nder leydi Mali jillu ngu noon ko arde kay yidde yitude origine makko woni lasli makko e yitude koreji makko kala yitirde e koreji makko kala goto noon e jaadiyankoɓe dowluɓe no fewi tawi ko Faraysinnajo holliri tigui wonde ko ɓeydi addunodemo toon kay ko yidde wadde toon kay soma afde toon taw ko suudu mawɗo woni hôpital mawɗo tawi on hôpital noon ko centre de santé tawi jaɓɓoto centre médical taw ko jaɓɓoto ko safrude sukaɓe e ɓen miskineɓe on jaadiyanke noon holliri tigui wonde jaaru golle oɗon central médical mo yiɗi wadde toon jaaru mum ene qime tigui ha million ngaji 5 taw ko haalisa dollar so ɓe cittama e franc CFA mo leydi Mali ñamata ma qime ha milliard uji 3 taw ko franc CFA ɓe kolliri kadi wonde golle ɗe puɗɗama kadi ɗe goɗɗoyi no fewi on central noon mbiɗen so gasi o jaɓɓoto ko sukaɓe wondude e miskineɓe kañumen mbawata safrade hen hano hannirta ni ha joni ko kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mali koto leydi Benin paadena julɓe leydi Benin ko aleda hanki o capantati lewru mars 2025 mawnini julde men korka woni ko wiyete Idil Fitre to nokku biteɗo Parakou e nder juma walla e nder nokku mawɗo no fewi le wuro ngo dingiral jangal to ɓe kewi wadde pumiragal mabɓe noon ko tana musɗo waɗi toon ko gorko goto noon darinoɗo kay caggal almami e nder sappeji e saaha kay juulala pumirgal mumen ko ɗon tigui o saami e leydi caggal nde o heeɓi musalla o saami e leydi to place wiyete place Idi Zonko ko ɗon tigui o yani saami e leydi nde o saami e leydi ko hen o wasi fittadu makko mayde nde noon saabima sunare mawde no fewi wonande dendagal julɓe tawateɓe to Parakou kala eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. sen ummima to leydi Benin koto Burkina Faso paaɗen laamu Burkina Faso holliri alata hanki o wonde kay yoga holliri alarba hanki o kay wonde jangu musgu waɗino e dadiɓe leydi ndi e gollidiɓe mumen woni tigui e gollidiɓe mumen guna jangu noon waɗi ko gila ñande aljuma ɓennuɗo ñande aljuma ɓennuɗo funnague leydi ndi jangu ngu noon jofino tigui ko détachement japoga chef japoga kañum woni chef lieu province
gasa mo tapwa to fundange leydi ndi jangu ngu noon waɗi ko sanga 17h woni 5h kikiɗe ko nden tigui jangu ngu tawi ko ɓeena wiyeteɓe terroriste en mbaɗi jangu ngu laamu ngu noon huliri wonde militaire uji kewɗi wondude supplétif mabɓe woni gollidiɓe mabɓe mbasi hen pittali men kono ɓe kalani bilan mabɓe no poti se numima to leydi Burkina Faso koto Guinée Conakry paɗen laamu Guinée Conakry holliri kañum ko aleda hankiyo laamu ngu yamiri woni julde korka e nder jokle leydi e kala yoga e julɓe noon kolliri no tigui ɓe jadano e oɗon ñalawma cuɓi tigui ko altine hande o wadde pumiragal mum e julde mumen ɗum saabima noon aleda altine hande o capantati goho ɓen wonnoɓe pumiragal mumen e nder nokku biteɗo Kouromale e nder région de Kankan nangama hen ɓe teɓima noon laamu ngu nangui imama juma wuro Kanka juma wuro Kourimale ngo e yoga e ardiɓe juma ka kala au total ko nogas e jeenayo neɗɗo woni teɓaɓe nawama e oɗo saaha joni tawe juuɗe laamu saabu kay waseɓe hormade ko ardi kala laamu ngu yamiri ko ñalawma hanki o yo juule ko rewi hen kadi laamu ngu rokkino nokku kay taw ko on nokku woni to watte pumirgal kamɓe noon ko nokku goɗɗo kadi ɓe cuuɓi ɗum saabi noon e oɗo saaha joni ɓe tawe e juuɗe dadiɓe musidɓe tedduɓe kabaruji men jolam jaɓɓeɗi ponnoɗen jaɓɓade ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj kono ne sikka tan ya taw jawdi ndi hawanimo ɗum noon ko ɗo kadre tan ñalawma hande o tawi koye sawta musidɗo moon sehil moon Haali Abouba on ñagama yafuy noon e dande nde saabu oɗo saaha kala dande nde ko teɓade ɗum noon on mbiyama kadi juulemo wuuri oɗon jarlo oɗon jaafo yallah rokki en kadi tawede oɗo saaha mo wuuri tawa eɗen ɓeyde diine men ustaki tawi koto kaɓitto ko musidɗo men sehil men hono Saydou Abouba terkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo